Ndialtoumi non, professeur second cycle, comme bira professeur mathématique second cycle. Hando min ndiaru ko fannu biireede mathématique dum ne majji waldu sabu heewi ci karmi ko dem di yanki ndiaru ko gande biireede français wala histoire wala ko nandi hen dum wana fannam min mi wana historien mi wana dem di yanki dum ko gede tan aduna de termi tan heddi tan non jibinaami koy nokku do pulaar janginte sabu mawniraabam be amon wala gemi halima pratiquement koy juude mum mawnumi ko janginobe pulaar ko windobe pulaar Allah ni wadi kadi tawde ni do koy gonden do koy koy diwan magama biiten gadiido windande mi alkulal pulaaro wiite ko aali cham aali gelaajo cham ko do e magama jeya woni no ni hay mawdo dudal keblwal janginobe eni to nokto kanyum jangini kam de gonmi école primaire ne école leseleso ko kanyum addi windande mi alkulal pulaar heblimi don non gilanden yiddami pulaar de kam ari mawnumi non kadi non biiru mam ne juude mawnirabe ko heddi non e gede godde de dum kam ko mi terta ko mi tertan mi wana historien mi wana dartiyanke mi wana dum mi hebani sedan tagal budum e kon dum ko wittoji horam tan Seydi Gueye a innirtaaki dum to bangé sedan tagal kon a innirtum to bangé golle de linongul teski de golra e der linongul eden gandi jibidada ko e der diwan halaybe wala mbiyen der diwan bon ko der lidi murtani diwan ganda horema no mbiida ni gindiyan kagal nan don pulere kagal nan don kono bangé asli e jetti cubulagal en baari kubdindi fof nan don kon hande o an fof e teskede wala e soyner bangé demde ngindi yankagal ko nandi hen ka karlo to bangé e mathématique ko nandi hen kono ada yier bangé wittu hol dakhammi mo ndanja e wittu ha ko nadda e gol do den golle e adandi gonden koy hare pelbundiral pine ina mujji neddo hen saha so tawi a wiyama wonde pewda koy hare kebloda woni kebloda ko pewnitoda ndanya kada haftoro hande non wiite ko koy hare pine gonde hare pine wana pinal ene yaltatan ne faya bowal ene habay pidal gongal pinal kanyum ay pinal way ko no velo ni velo pedalata hore mu so pedalaka tan yana gondo velo one so pedalani tan yana enenne ko non baduden e pinal mengal sa wi pinal non koko somi e pinal fuf yo won ko demgal yo won ko ko fakko o yo won ko joomum no nyantorto yo won ko joomum no haldara yo won ko joomum no yanginirta yo won ko joomum mayde so ari holno wadirta yo won dum do fuf ko pinal heje demgal ngal non ko kanyum woni fitandu ko kanyum woni demgal ko kanyum woni fitandu pinal kanyum woni fitandu li sa nani non pelbundira pine firti ko pelbundiral hakkuni yimbe be e koy mumen kono non so mi pelbundiral wana adde jass wala adde firil eden kaba eda fellami mi mbere felluma dum don wadi non holko haptorte haptorte ko gande de ala non ko buri wonde kaptorgal e andude hanki mum neddo non ko andirta hanki mum ko wana mbele wiide min buri neddo min buri kaari mi tanam buri tanum kaari wala babam buri babum kaari ala dum ko bela wonana en duttorde wonana en yaanyorde wonan gorondi tambotondi kala ko baawden fewni torade jango garo kono non neddo mo anda hanki so wi wonde ina heblano jango on haali tan ko belade hore mum belade gabuli mum en wela tan ina hala dum wadi non biiden wonde ha tenti non minen leedi min nguri ndi leedi Mauritanie ko do ganduda ene wawi tawa hay onon to gondon to Senegal e do wawi tawa don jogi ron cadele kono minen cadele amen de min jogi ga minen ga e leedi Mauritanie ene serte cadele modon onon hay so tawi ton ne wadi podundiral pinen wana hakkude guri wana hakkude leddi certude edda nguru minen ko dum fof buri tentude wadde ene wadi leñol gongol ene yidi yolde leddi keddidi walla ni wattude leddi keddidi koyum men biida non sar yidi jettinade ad yidi salade wontude goddo ko mami anda taw ko gonnomi so mi anda ko gonmi holno mbawirtumi jattinade holno mbawirtumi salade jango jam so mi wiyama holto holi an mi daña ko kal so mi wiyama hol ko gondoda mi daña ko kal holto nangtorda mi daña ko kal ko dum wadi non biiden wadde ko alay sago gummono den ko badaten ko woni ko gonden e dow mum ko wittude tariko wittude fina tawa o wittude hanki o wittude pinal ngal ko moddi ko rene ko moddani ko woppe ko walla ni ko moddani ko heddo bindande aduna mi rentoro dum jango garo e odon fannu eden gandi kala mo haali witto
hala caɗele to bangi duttorde hala caɗele to bangi jinditorde hala caɗele to bangi kutorde godde wala jaborde godde fewde odo yonta yettade oga yonto hando sa namdama hol caɗele kawruda tay woni sababu caɗele ko bangi kutorde wala jinditorde manam duttorde est ce ko won caɗele kawruda hen so dum ala hol ko woni duttorde ma e wittuji mitotadi Allah joni en newni gede kewde ma joni gonden koy saha karalagal kessal dum Allah ni newni ndi internet ne woti adaway jooda do gondo afrique nelduma defter taw neldirma dum go internet gondo italie yeton windande en andi ada darini dum nelduma walla ane horema jiya commande da e internet deftere nde nanano da yidi hebde commande da dum france walla commande dum dakar taw an gonda ko nakshot walla gonda ko kaheedi walla gonda ko mata dum on aduna Allah ene newnen en wonden gede wa ko wana dum ko defte gandade to bangi tarikh hande o ne sadi kaalo bitto tarikh ha tinde tarikh fuut wasa halandema professeur Umar Kan la premiere hegemonie de colite ngal almami abdou wasa halandema zuhurul basatin cheikh Moussa Kamara wasa halandema sire abbas les chroniques du fouta sénégalais wasa halandema ñokkan adam on ko ciernam woni ko gaay leedi mortel wasa halandema waabe no ibader chamini wasa halandema joseph kizerboen wasa halandema tarikh yankobe mawbe ko yaltini keri leedi mortel abou bakri moussa lamen wasa halandema min seram bambe jahar bi jewtitumi amon mala gey en nan hen abou sare ko bandirabe abou sar ko neddo compiti dum feewi ngurdam saydou kan e defte mudum e bindande mudum keddidi murtudo samba jopen e ko jawtanno e wodbe ko dum woni enen janyorde meden gonga ko beedo balli tortuden e bindande mumen jewte mumen jantinen hen non enen ba ko koy men woni yaade dannaade hono ko hawridini en do ko eni wit saari namdo da no jomen guddi holko cikkar ko woni dum do holko addi dum do holko addi dum do min no Allah ni walli mi hay ko mi hande men mi arde do hen e taaga e magama kono wayni tan kono ko hunde nde mbayruno mi tan bi yiri dum sabu mbed anduno dum e kayitaaji mbed andi ko woni magama mbed andi magama do hettuno mbed andi taaga do hettuno mbed andi ko woni do yumannire wonno mbed andi do dolol woni mbed andi e kundel mbed andi nde wonno mi witti tarikaaji ko wayno Cheikh Ibrahim Kanen ko wayno Sheikh Mamoudé ko wayno Abdou Salamen ko di do diwanuji ko wayno lefol deniyankobe ko buri hewde buri toddaade ko do yede feewi yes ma mbiya sangel lobalen ma mbiya buggelen ma mbiya padalalen wali jantangen juude guuriken e ko nandi hen wona na halatedo dum wadi non ko alay sago ganda de do guri gila yien wadi non hay so yitaram fawano ken mbiya mami way kono hunde ne bayruno yida be yidi dum kono joni way kono hunde ada wonno eni be ada wiye dum da de woni da ko rawandu ada andi ko rawandu wonno kono a yiyani rawandu ndu ndu sifori joni non ha oto ara tan fiya hen faruji bu woni hankati a andi rawandu ndu sifori a andi kono woderu a andi kono mawdu a andi kono tokosuru ko rewru wala ko wurde ko nandi hen ko non arde mi done ko non waye yam ko hunde tan de choynotono mi kono eni nibbili leraani no feewi kono joni oto fi hed faruji mudum mi wawi sifati dum e jati ndi wonno mi ari mi fawi hen gitam Doro gi ka murtenajo ka jangino ka karato bangi mathematics kono hando teskerda wala nanira ko bangi witto ko nandi hen te a haali gila nani won caɗele gonde to murtendu bangi witto de tawno won leñol jingol fawde wala folde leji goddi keddi di sa lumbi me hakkude dido leji adi witta est ce ka dañata caɗele seeda to bangi yañenede en to bangi bittede ko nandi hen dum kam ni mi wawa haalande ma ko wona dum ko hunde wonde kadi min mi wattan ma hen min liggotomi ko e radio public bon ko radio mortel mawdo ko laabu fawi hen jungo mum duubi sappo e jeegom hande so famdi gon ko radio mortel kono hadani mbeda wada ton no mbawrumi ni fuuntundirde joomen oftade jamiroje wala rentade ko joomen gani ko mbeɗe ɓenninoro hen pinalamgal mbeɗe ɓenninoro hen ɗemgalamgal ɗum waɗi jewte min ɗe mbaɗatmi radio mortani sahaji mbeɗe waɗi hen jewte tarikhe ɗe kono noon ko ha tenti noon ko yowite ɗemgal pulaar nde wonno min komi janginowo one wona pulaar wona mathématique o tan jangintumi jangintum ko pulaar o one
hay e jawtede madan ko alay sago feña e der jawtede madat mi de ko dum wadi non mi kala yawtere de banmi yo won ko tele lam woni no biiru mami tele murten kon non kadi be liggo wala be liggotono e tele teleji keri kadi min mi andin ma kadi mi anda sada andi ko min woni jooda ni do 2 tv leedi murten gay a tente pulaar active musidam hadmi amadou limbe salmina mo au passage e non ko wiidema non ko podmi wadi gollo daade e radioji laamudi walla e teleji laamudi dum bere wada dum kono non hadata bir jogi wellitaare mo gedel gongel ngel battaten en addani en sosde wallundirde e yaadibe miniraabe e jaaniyan koobe wadbe gollorgal gongal en wi'a gollal media hande woni sadi mo anda dum ko nokkure ene rokka kabaruji buri abbitade ko do dokkugol kabaruji kon non kadi jewte kewde ene jubbine hen koy hande o buri abbitade ko bangi biitede internet o kono woni koy riddede belle den wonta ko wiite radio ko taw ko radio memotodo e jaati ko wiite radio communautaire wala radio associatif dum wadi ni mi profita do en mi wonane wiide yimbe be yo mballiten kono biya ko yo mballu koy mabbe sabu gollal media wana min jeyi wana salif tal jeyi wana jayri final jeyi wana mutar mboji wana abou kanji ala ko yimbe dendi mo fo ni wada hen dole mum hono no biiru mami ni min ko dum woni gaddi mo mbada min ko professeur mathematics mber wawi wurde ngal don metchal mber wawi wite ni ko ngal don metchal wurni mi min e ballal Allah ne la dum o ngal don metchal min ko dum wurni mi ko mbadata mi non e jawte godde de ko min wurni dum anda sa nani jawte de mbadata mi de wittoji di mbadata mi de dum ko min wurni dum wana mbede dañaton mi yarani ton danje so tawi no ko danje ne mere ala jangin gongol tan en yonami sabu ni ko dum kala ko bawmi danje ni ko rol kemmi dum to wana dañal wonani mi ton tan ko biimaami ko ko fodi mi ton ko kono ko yarlitaari ummini en ko dum tan wadi e badi en ton Seydi Gueye golle ma joodi peewi siftinde bandiraaɓe kettoɗen ko yewtere men yewtere mabɓe kelgal wittiyankoɓe e nder haalirde men gendi hankore e dowla Sénégal catal sappo e goho sawto noon ɗo forande ko ɗo e wuuro meɗen Taagal ceerno Gueye Doro Gueye ka wittiyanke hayso tawi aɗa riwta o wurte saaha foof hatta yimɓeɓe ne teski ɗum ene jiiya ɗum ne paami ɗum kono kadi ka windiyanke won deftereɗe puɗɗiɗa windude kono haade men wiide deftere naggam holno foti taw deftere puɗɗiɗa windude e gurdam ma gila puɗɗiɗa naatade golle ɗe so famɗi kam tawi tan kam ko biyeteɗe nani ene mbawi yaltude koɗe joyyi won gonɗe e lawol cuwa gasde ene waɗi kadi bindanɗe goɗɗe juɓɓinaɗe ɗe ganduɗa kadi ko gasɗe bindanɗe ɗe ne mbawi yaltirde hono no tumbute ni ɗum ko hunde wonde ƴewede holno wonirta kono noon deftere kam muulade tan yalti nani ene wawi jiimede ko nde deftere ene wiye inde aadi wona nde ɗo adi windede ko deftere dartol abdoul bocar kan nanton lipol satigueɓe nanton gurdam almami abdoul nanton ɗum ɗo foof ko taƴe mbaɗe ɗon gueɗel en foof ko banggue muɗum wonno kono noon eɗen bindi kadi ko fewti e yimɓe tato ɓe ndendin ɗen ko yimɓe dariɓe keptinɗen darde mumen toon to leydi mortani jibrida hameli kajjata malika diallo e jinnaɗo meɗen goɗɗo ene wiye bayaya mamadou eɗen ndendini ɗum ɗo foof nde woni deftere wootere deftere wonde ene woodi rendini ko nelson mandela e martin luther king e thomas sankar ɗenne kadi ɗum ɗo kadi ko bangge ɗum ɗo mbiyatmi ɗum ko ɓoso gurdam tome 1 tome 2 tome 3 rendinta tan haala tan ko haala yimɓe dariɓe e moni foof e sifano ardi menda sa faaɓi ko jiɗɗen haalde ko kajjata malika diallo jibril hameli bayaya mo deftere mumen ko bangge nelson mandela martin luther king thomas sankara deftere mumen ko bangge ɗum woni ko mbiɗen ɓoso gurdam tome 1 et tome 2 deftere jimi ene woodi deftere nde wiyete ko bobolode mi profita ɗo hen mi haalore ni ko woni bobolode bobolode haysone en kala haysa namda ɗum mbeɗa andima won goɗɗo namdima to tawde hawre yam ka namdeteɗo wadde mi jaboro ɗum mbi sikkini en meɗi ɗum haalde ɗum mbimami ha Allah waɗa ha kawren bobolode ɗelni dow kammotoɗo hol biɗo bobo ala hammuloɗo mbeɗen wambi jeng jengre koye komi jurtowo mawgal gatamare so jaaɓi bawɗo soko mar mballe ko tago dow yamrore towɗo sagata dado haaldaka tan lowɗo
e fimde aadi men ko heccinde kala jordo e wonki fimde men ko dartinde kala lohdo ha to yibre ne gas ko dum yimre yimre de non nde arar ko sifade deftere deftere nde ko kanyum wiite bobolon Allah wadi non e odon saha kala nde badden yimre mbiyen dorege bobolonde hunde de sari yimbe be watti non so be woni antenne so noddi mbi bobolonde minne dum mettani jaggume inde kono gonga addi halmere nde e horam ko tanam yumum nenam dunde mama demba gelaji hellemani bukar duga sare nayer duga samahani kacce dancari yole kuma yoni yodi we yakki we ma yaban kele on woni dunde mama demba gelaji ko kanyum wiyannomi ha yo bobolonde dum ko inde fanorde ay eden gare inde dum mami arri ton ko non wiya sabumi ko mi koddane nan no pamata ko dum o fannortono so mo wiyami non men ngare yo ko woni fanaade joni non gilanden o wiya bobolonde jami non ha battu hankadi wittude mi jangim fuddima jangude dem galgal hakkilam fuddima fetu sel gon me luskudi ko holko woni bobolonde ha pami ko woni bobolonde bindumi non deftere nde deftere jimene innirmi dum bobolonde ay mi attanma yimre bi ko bobolonde delni do kammutodo bobolonde no pamata ha ko maja non funnange wargo be biyar ko buntata ko funnange wargo I woni mudum buntata heddi tan ko ara an tobay ma ha heewa walla toba seeda walla toba do wadda ko I woni mum heewani sayde buntata gasi dum don non ay sidi amil kalte lamdo galam ko haire galam woni la chaîne mauritanie ko dum wonno kerol nen ko yimbe ciforto e hakkude e biyar ma ko ton fuuta haade wadde tasko la chaîne mauritanie ko kanyum rewoy ko hedde hakkude atar e zoira yenu nare maro ko to be biyanoma woni kerol fouta toora kala mi halani fouta keddidi wadde wana do fouta halete joddo ay eden daara yaltudi dum wadi non sidi amel kalete do non sifete tan ko inde chafar sidi amel non ne anda minen amin gandi sidi amel ko diwanuji amen to minen buri addu dum saydi mbiyen e haare ngalam laabo haare ngalam ngal ko haare ngal ko sarkullebe dum ko hala ngorka wona kono non e sa nani maja bobolone haldema dum de ne moddi parce ni wiye non ngala si haire ngalan ha sidi amil haire ngalam ha do maja bobolon non biimi so delni do kammutodo hol biido bobo ala hamulodo beden wambi jangre ko komi jurtow jangre woni di wonde arori tumade jengi komi jurtow mawgal ngatamaare so jabi bawdo ay mi de don do kalam yimi rede wana horam kalati kalam ko on neddo darido pawado yakare mu yimbe jikki e mudum ko heewi kono non on heewani wonde neddo taskereedo e tumade wurinde heewi ni yirer ko neddo derange o kono no iwonde ni kono iwonde ƴeewa so tobaani ngurnama ala kono non jamma so ari jangre buri fo waade derange ut parce que ma artillaaji yimbe gona koy felmaade nana baali ene dum ni ga sukaabe kawje dumaji kawde kono so gatamaade ala so tobaani ngurnama ala dum woni jangre ene wadi ko wiite jafre ko tobo beetawe ene wari ko wiyete law guure ko iwonde arore tumonde fuddi hirde hirani wadu wiyete law guure so ari guure lawoto woni tar ko jofgol jawdi woni ko wiyete law guure o dum feña e yimre nde fof kono non ko dum woni ko wiyete bobol won a jaarama seydi gemi profil salminde do musidam malal samba gise mo ganda hore ma ko witti yanke ko windi yanke e sahande winnanno deftere makko danganeejo gun dakar boɗo jeeno walla boɗo tawno e saha deftere windete mi salnimo no fewi to wawi wonde foof boblonde sen garti e nder yewtere nde ko kalten ko fof no pulaar werni taro tondu meroto ko damal ko kalten ko fof jiɗɗen ko haalde haala nde ɗo deftere wiyetede inde aadi hade men nadde e lowdi inde aadi holko jiɗɗa ɗo haalde holko jiɗɗa ɗo sifade e ɗeɗo inde holko woni inde aadi gongre gonga mami mi yiman ma tan hay sinno tan ko timmata hello ni ma faamoy hen ko jidden do halde ko inde aadi biiden do indam ko aadi innam mi notoro so mi wiya pullo hal pulaar tukulor fulle e fullani fof mi jaboro mbedi wiye non tawde ko mi bi fuuta toro do mbiyetemi ko doore gey njoro mu yidande mum yoboro ko de gandindam ko aadi
ina hen ko limoje parnoto mi haadal bima mi inde aadi indam ko aadi innam mi notoro andi huunde fuf e der gurnam sona ka meeda yiide ko alay sago so yiter ma fawi hen dañano noddirda wadde kala ko woodi so gasni wadde dañata indi dum wadi gadurimi sa wi pullo hal pulaar tokulor fulle e fullaari fof mi jaboro dum ko indi leñol gol jeen leñol gol wiingol hal pulaar wiingol fulbi wiingol fulle wiingol vullaari wiingol no jidda fof firtata tan ko leñol fulbe kala ko biida hen mimmi nekkani mi jabe mi wanani mimmi jaaka yimbe riwtobe ko ni foti wiyede ala ko ni foti wiyede ala ko no jidda ko noddir hor yattobira hor ussam tan hor nefam tan hor wilnu leñolam tan kala no biida hen tawde kay mbere nanadu mbere andi wana yattore mbere andi ala ko boni hen mi jabo dum wadde non bimi sa wi pullo hal pullar tukleur fulle fullaani fof mi jaboro mbere wiye non tawde ko mi bi fouta tor ko fouta tor den foyde gandi de indi foni noddire ay so mi wi pullo ko non fulbe noddirta koy mum hal pullar ne wadi wiobe non koy mum taw fof de fulta tan ko pullo tukleuro jol fubbe ko non biyata non fulle ko non sar kulle be biyata vullaani ko safal be biyarna kala do ko leddi koddi din koddaade din noddirta leñol fulbe dum do fo eden nanadu kono dum hor addu anen addu e der koy men wonde eden certi ko don taw gadurim woni inde leñol gol mbere wiye non tawde ko mi be fouta tor kono do biyetemi ko doore gey njoro bo yidaade bum yo boro ay addani mi wiide do doore gey njoro mbere wawno wiide biyetem ko malal mamoudou malal samba haw debbe jibir kursudu munir asil mamoudou kumba haw sargal mi wiyan non wiyaari mamoudou mamoudou ko inde moƴƴere ko mahmoud ko inde nela kono do bi ko do biyetemi ko doore gey njoro mu yidande mum yo boro ngolmi koy tentinde indam asli am koore de inde ne nanata ganda joomum hollignol gol je mbimi non wadde de don inde ko den badata mi tigi e ngaro deftere de mbedo hollita wonde de do inde mi hersirani de mbedo welto yidi hay so tawi woni ne mi riwtaani inde keddide de kono non burenimi ko gonmi ko parce que de do inde ne wadi ma inde de ngoleten walla innade e der demgal taw ko demgal gal jeede do inde kalande nanda neddo innirade a anda go koy leñol he o jea ala wawi her sahaaji di andude hay ndew jibina no jibinira e hol do e hol no jibinira e hol ardibe mo holli rewbe caggal eyi no non gaduri min bi mami ko woni hen ko limoje pamorto eyi dum woni hammadi nili ma sira laabi ko mi dikkel afo arto kala do nanda hammadi walla biida ko sira so tawi ko debbo biiden do yene laabi kumi dikel dikel woni dikkaado dikkoraado afo ardo so bi sabayel bacca ma kumba mburel do ko mi dawdo dikku mi dar woni dum so tawi ko mi samba woni sambayel o woni dawdo e hammadijo laabi kumi sambaajo woni dimmijo walla so tawi ko to rewbe biyetem ko kumba mburel woni kum e penda jabel banum debbo dembe cillel penda jabel woni tatabijo banum debbo dembe cillel dembo woni tatabijo worbe e dum ko min tan sanyir dum ni ha wela halde minirabe cillel e jabel ko takku jibel e yero ina bello woni cillel woni minirabe cillel woni demba arande demba o kala nanda demba ko kanyum woni cillel demba woni fowru ay demba o kadi mami halane woni minirabe cillel e jabel ko takku jibel e yero ina bello takku jibel e yero takku jibel woni nayabijo yero woni nayabijo worbe takku jibel woni nayabijo mawni ni paate jafudo funtede nan hen majjere nan hen woni funtede nan hen ko addube meden inde arabeje de walla inde goddi ni hayde gona arabeje funtiri en ko inde ku inde dini wal dum woni ko biyer inde defter be bima inde defter kasi ko dum non woni ko biiden deftere nde gummani den nde nanden goldon kongol sabu dum do arde meden ko yaade en indi ko den jogi den tigirigi muuye yidde wadde ndedo deftere mi filnita dum do mi halaba walla mi funginta dum do halaba kono wondo tawene den indi nde inde be andini wana mi gortan hawredu ko wudi arore nyande fof inde rokkama e garno do teddinirado biirede cerno wi ala dum wana inde deftere innirta non
nde gasinde min danji yawtere mbi mo mi cherno an ko wiire inde defter nden defter ko ni woni ko qur'ana walla wi kam ala wana qur'an mbi mo ko hadis mbi mo ko yidata wi ko yidata mbi mo mi jon non wiyano en wiye ko ko komo komo ko tuba chalida tuba ko inde nela ndo wiya mustafa de njabda sabu ko min wiimo wi wadde o salimo tuba do wiimo mustafa pour mi dayo no jewtirme makko mbimo mustafa wiire pulaar o wi tuba mbimo muktar wiire pulaar o wi tuba mbimi wadde holko saabe wiye tuba do chaloda wiye mustafa wala muktar njaba o wi ko dum woni inde deftere mbimi ala wiigo inde chapato ala mbimo ala mi hal hala mbimo ala wiigo inde chapato musa tubaado kay wola tan ko dum don firtata mana o ko gor kono wola ko pulaar wadde an chaldi daara ko inde pulaar ne min cowi he non pellis mi non biimi tawde wiire ko inde deftere mami windu deftere jango e jam sa wiyama bele nanne deftere ngadda deftere de mbiya nanne ko deftere ko den tan wodi parce que deftere haalete ne de ko deftere pinal ko ni way ko aade bebe tan bindi deftere en badi hen inde nde do jibinaabe nangam ko ni biyete jibinaabe nangam ko ni biyete ene wadi inde de biyetede parnorde inde parnorde woni inde de ganduda ciftinoje martaba ko wayno joni neddo wiye kamalinko neddo wiye jaltabe neddo wiye ten neddo wiye farba neddo wiye ardo neddo wiye jagraf e ko nandi ene wadi inde panorde ko inde ngam doora ngam wana doorade ngam faddindi woni dum so teskama wonde o do biddo kala ndew jibina wala o do yumirado kala ndew dañi goram sankota wala koko wala jomum wasa darorede en heewi so jomum dañi hokke inde de ganduda ni siftina gede baade non woni joni ko wayno neddo jibina innire jindi wala innire koccado wala innire manjiya wala gañado e ko nandi e dedo ngi kala de nandaade ko feccu sikki andu wonde joomum ko bi imana jinnaado makko darara dum ni hasi ay min joni yeru mi hokkuma yeru e hooram min bir wiye dadi mudi sondo wadi non hakkunam min e mo yibbe cikkar mo ndewmi o ne wadi ma won tar walla nay jibina mi biya mi dadi mi anda non ko taw dum wadi ha dadi kono mi ngami dadi ko ni way kono non wana teedu inde tan mbadi deftere nde eden pecci dum eden dokki dum pelle fedde hen fof wonno ciforden dum so neddo jibe deftere nde tan ma fam so Allah jabi kadi deftere nde wana inde tan hala ne wadi hello tarikh dum jindum internet e deftere mi ye deftere ne wadi tarikh ne wadi lippi ganda horma dewnode fouta ko en no lamtagen lamtermesen lamtonjon ko nandi hen ayti alma mebbe e mbadi kuptudindi holko sabi jillundirda inde de e lippidi hol sababu mum gonga e tariko kollirtumi ko leñol no jibinirte walla leñol hol daawe de rewi de rewata ha holto daawe de leñol mengol rewi ha teniti e leñol meden enen wiitebe fulbe futator hol daawal ngal ndewden ha jittiden do hande ko dum wadi non puddirimi ni wana haytan lippito puddirimi ko kinde de koy men holno ngarti holko tonga hen eno andube biiri ko lirmi andi ko buri hen himmudi fuduri ko metti mi wawa refta dum do fas sa dum ni way wonde tan yewtere timmuni e ko metti taw so yi ha bo seeda wada ko wiite specialisation ko mana woda fannu ribi dum yeru joni sa wi awo yaha ko metcal yaha bo seeda woda fannu ribi dum kertoro dum biye subal ngayna ko yimbo fonji kono yaha bo seeda woda fannu ribi dum yi ha boy seeda wodi fannu rebi dum batti wede torob hay so tawi hande o kam yimbe fo batti jangudi kono ayi nde wonno hankadi tawa cuktirde cokama beddam ene wa neddo ne janga do ha hoore ruf wiyataake torol
ko wiyano ko wonno ko tan ko dum ha jodo siforte firti tan ko odon aduna benni hande en jittima e aduna goddo do ganduda hay so tawi neddo inni toro goddo wona tan ko sifa nana deebini no dum seeda e fuddorde yewtare ne ko dum wadi min mi mawni nani kindi wona neddo mi siforta ko horam hinde sa wi kam woni biyama ko mi jangino walla ko mi jaydenke hay jaydenkagal gal ne biyama tan ko be wada jaydenkagal de wonno be andira dum ko mi heewa mi watta yeso ko dum wonmi walla ko dum gonmi walla ko dum gonmi de wonno mi andira ka dum mi andira ka dum mi jibina ka dum mi mawnani dum mi gollora ka dum mi wurani hen ko gurmi ko woni anda wadde do jilete mi mi yite do ko ton cifarto mi horam sedde gonne ko e moyrade yeltude yewtere de tawno hojma idi hakkadi nana tedro sedde sedde kono ko namdal gortal namdor mami jadowal e wasiema fewde le nyongul namdangal woni kalten do ko hala pamtude final fulbe bel eden mbawa jeede e hari winder yankere yewtinde to bangi hari pinel ko nandi hen te leñol fulbe e teskora ko leñol kengul kinde kinde jaade ha ngoni sababu beydade feccude e sarde e sadde leñol bel ada miji fawade wolde fayane de ma fulbe mbaw danje dole don do gor kala yi hor mum hinde mum teskay goddon bel don ma dole mbaw danje don de la limangal hol wasimu basiru da daribe hande en biko wittiyam ko wittobe leñol to bangi ganda ko ma pontare pinal gal baade coupe du monde randi nyande nana mi wiiro wonde pinal way hono feloni sa pedalani tan sa woni velo sa pedalani tan yanata wana no moto ni ara way hubbu tan etta koyde ma pawa do gido ni jaha sa way moto ni ara way wadde non kono velo kanyum a pedala tan sa pedalani a daror wala jana nantido e kinde de non arandi way kono gondo e pedalde en woni ladde en yahani hawra lekkon ina naata ceeno kono nantido pine way on ko firgite woni dum hande o welma mettuma dum ko hunde yawtude kinde de e saha majje de ngornonde ko de maslaha ngurdi ay hande sa ari ari yidi jolde e tufni yo wonto mayo welgo yo wonko mayo han sa ari don wana jaltaabe tunde namdo etara autorisation ko perfi ayujam so dum ko da dum kay andal kono nen no madan da wana ko jalta won chuudo meme de tuudo taw jalta tiné sa sa wayna jalta ko day yef hande non ko ma mbay da préfet sa wayna ko préfet ayya wana hande o sa ari do joni e wuro matam wallahi wuro nangam wallahi wuro nangam sa ari den ko mawdo wuro mawbe wuro hanko kanyum en dotta tan tuttuma on hande ray arte choda pewna kayitaji ma ko gouverneur wala no gure mbadi min kam galle yidi amen ga ministre de l'intérieur wala gede bani ko kanyum tadjandu ma rukuma lidi ko ni hala ko ni yara dum don firti non ko huune ne sen sa da wela ko ko yawti sa wela ka ko ko yawti neddo non so yida tardude yadar ko e aduna hanki o jangirtaake hanki o jangirtaake mbede himbe ina mbasundira e koy men ko min burma ko tanam burma tanam warno kay tanam warno tani ni guni wana dum yimbe jangirta tarihi wana dum yimbe duttindirto tarihi yimbe duttindirto tarihi ko ha gandini koy men ngodi ay nane tan eden jawta do yewtere wotere ay onon senegal nabe kam so allah min be de yebo on don badi tabe kewde mi wita onon de min to bangi won to bangi andude hanki mu ala mi wita non kono non onon kam buri min wadi rokkude dum valeur ay yeru joni be de nana anyway deybine wonde joomene mijo université inirdum Souleymane Ball wala inirdum Abdul Gadir Kane wala inirdum Pendassar wala inirdum Kaye wala ay dum ko mande gaay e murtene on buraani min e be ono Senegal la on buraani min e Souleymane Ball on buraani on mijo ni hay addu ubbidde yanan Souleymane Ball on nawtu dum Senegal mijaade wonde Souleymane Ball ko Senegal na wona go Souleymane Ball de woni Souleymane Ball de Senegal wode murtani wodani wodi ko fuura Souleymane Ball habano ko inde fuura fuura non ko diwan ko leedi wonno e on sa ko eta mayo ngo don mayo wiite ko mayo ngo do fuura mayo Senegal hande ngo ko mayo ngo ganduda feccir ko e reedu fuuta Senegal kanko Souleymane Ball golwol makko kewdo wadi dum ko gay leedi murtani huunde e ngurdam makko wadi dum ko der leedi murtani o moni ko der leedi murtani ndeka do ubbaado ko e leedi makko kono non Senegal naabe sa yi ina podo no dum ko fodanade koyum men ko mi felanibe kono ina hanno minen ne leedi amen di wada hono non mi jaade wonde o do ko neddo mawdo mawninamo
hono no woni hen ndidiri no cikkiri wonde ko dum fodi wonde tigi martamma kono non hande yanande silemani bal sa ari don a mijota ko wonde ko neddo foddon silemani bal leli don dum do non mami jaktor hen namdal gal namdida nani gal mbida wonde hol cadelle de min jogi e ko nande dum do joni ko cadelle je laamu heptinana min gure gadanteje de ko wayno joni silemani bal joni no kaldude ni gure gadanteje ko wayno tagani ko wayno jewulen ko wayno tumber jingen e ko nandi hen dum ko gure amen amin jidi ko gure gadanteje amin jidi laamu ngu yo wattu hen hakkille hono no yarete singitini hono no yarete wadani dedo gure ne ko hen je hay so tawi wadan kadi Allah singiti hen wana kambe tan ji dedo gure kam minende ko hen de je amin jidi de ne kadi yo tenti woro gawso mi weltima no fi kadi mi yidi no yen joddo ko boyi ko adi hande kadi Allah kadi ne andi mi weltima no fewi kawrital men do ene gandundiral meden ittude wirnango hakkude meden kadi Allah ne andi kadi ma won ko dum beydi ko heewi e der ngurdam am min beda andi dum ko kadi ko min tan nafar beda andi am beda andi mi nafara ma haydara hay so tawini ka jaako beda andi min alar baabi jaakutude ma haydara mi salminoro hen den nangal yebi yan kobe hono RTS matam yettude kadi hono cameraman meden yalla palel dani may dum ganduda kadi minen koreji amen nan ton sabu sa wi geyi tan a wi yalla kam adandi wonko firtata dum non mi salmin hen musiddo won yettude kadi hono musiddam mo ganda ko gollodidam Salif Tall mo ganda kadi minen gardi do en eddanagal mawnirabe be ndusundirden ha garden do wala serembe be mi salmino do en golal media gollodibe be kala e cal salte mum no kewi wiide ni dum non cerno gawso seydi Diacko mi wada kadi o passage mi salminira do en musiddo ma musiddam cernama hono Ibrahima Dieng ganduda kadi ko mo ganduda kadi hayso min bayrundireni ko ngad andi kadi ko musiddo ma minne kadi ko musiddam kadi ko neddo kadi mo teddi mun feewi jiddo kadi hono ko battindo ko assalamu alaikum rahmatullahi non musidbe tedduɓe yeɓi yankoɓe Diella TV Allah jarama on jarama siftinde bandiraɓe gonde ko ɗo e wuuro meɗen taga tawi won sababu ko arde hawride e ñalɗi mabɓe pattam le mijiti banggue pinal e aada e cosan gonɗen ko hebdude yewtere hakkude men e musidɗo meɗen mo ganduɗa hoore ma ko Doro Gueye Dior walla mbiyamo Bobolonde tawi kadi woni sababu ko wondemo karante leñol ngol gendenki leñol ngol wittiyanki leñol ngol wondemo kadi bindowo e leñol ngol omo winda e cooñce omo winda e finatawa omo winda e aadi omo winda ganduɗa hoore ma e fannuji foof wadde ko wiide tan Allah jarama o jarama eɗen ñagonmo Allah juutde balɗe e moƴƴude battane Allah sellino sembina terɗe ɗe tinna gandidi wellir kadi ɗemgal ngal e hakkille foof beele ko windata ko janggo e jaam ne wawi naftude leñol ngol Allah jarama on jarama wayla waylo jikewi mi joji kesina